honorable ko kalda ko fof min nani min komi debbo kono kala do gorko fayi koyngal mo mi fawdon koyngalam ay min ko nari kam ko assemblée wona kecc min ko population am hooli kam fayi mi don président de la république yi gollam andi do pawon mi koyngalam min kala ko wona liggéey mi sohlani dum e ko wona wallude Sénégal e wallude besnguji Sénégal na département am min mi natane den kecc dum ko kambe wadi concerné wona min jarir nene wona min je te rappelle honorable mami noddite a jara maaleykum salam no mbaddon machallah kam toyda ko don hande député ji tasi o ma jikko koy on saha min tulbe e an wayi mi labi sappo merci ma fi haaligo ha cugule kono haaligo kono hen min tulmi odo sa aswa taw patay mak be yurma wallahi seydam amadou Diallo ndena men ta maman ça va bien ça va baday tombe tan kay ya dag jam arkal bismillah inshallah oui je sais que Fatima ko Allah wadda min quoi selam no fe donc kadom Allah no kam halama ko assemblée gonda kadi calendar do man no andi wona ni assemblée tan da doyo no dana tobe to na jarabe ko liggade nawma to Allah wadi min nena ko mi jeune e der legal he sukabe worbe fo min ne ko tagalam de skafani hando kala nan mi be nata to bi bi goppe be goppa donc min ne mi di rewde tagal ma sa wi jette min jettide joddide min joddino so Allah jabi quoi skafani kala to notuda mobilisation kala ko cohruda gile sukabe hay babirabe hay naybe bi wayde nana ba wuro ngo fof e der kikido goto inshallah taala sabo Allah wadda min quoi hay hande sa yidno wadde hande partima an goto yarde bangi ma ɗiɗi ƴettude wuro ngo pour wonde président de la république du sénégal somi daranima wallahi heɓa Allah no seedi wuro ngo no andimi joto koɗe ɗum noon woto huula e dara go afa mama o ko legante o ko ɗiɓe rende aɗa andi woni ɗinno jelnani to joni ko hay goto ɗaƴita amin jaha jardin o andi jardin ok inchallah ay walla tawi ɗo yadde numéro TikTok ma pour jokkondire mobilisation yama Aïcha ok yow o tenti non mobilisation yimɓe fof nan tagalo ne peut pas rien jokkodiren par TikTok rek tout le peuple derrière toi allez maman ok bye Aïcha okay. Dama Aïcha jodo banda kam baada tan no furtinandu ngaskani ko jalata ma accami deje anne ko jalanni holi o sehil ma garde jewdum boni ngir ko sehilam koy legal ngal holi sehilam mojjo Aïcha an kama jewi hore ma sama manon ada he problem o ko sehilam ko neddo mojjo ayno way jarnaade ginnaani haajulum joni wona problème de neddo sono yaa yo yaade baddo personnalité ngil ala classe ni ga o wona pointure ma o fotani hay wadde mo fréquenter déjà an est ce que ça va Aïcha adan do ma andine yow baden yak suudam ya kay vraiment hirstini kam hande an kono ma jewdi do kay ma tan wona ngil kam ngil Jare jini ko welani
jaari ummoy tokaram wona ma xam nele Mamoudou ko min yiri yiteram omo gaari oto makko ala fof ko jippinaani galle Amadou en jaari leegal ngal fof nana haala jonne ma nde welaanimi de notable poɗɗo no poɗɗa ni tabarakallah machallah anani jinmi ko gummoɗa e tokaram Amadou wona classe makko wona personnalité makko wona morom makko o fotani yaadude e makko anani ko mbimami ko mais Adja Fall min famani ko jidda ko haalde hande paama jaari Amadou oɗo koddiɗo men oɗo oui Amadou e ɓi daali o aɗa andi si Aïcha addino mboɗo ñalawma goto waɗi min présenté wi koɓe sehilaɓe sehilaɓe nono wima si o wi kam ko bandi ko gorko to no sukaɓe leegal koddirta tan joni noon ɓayde an a yahata ɗo jooɗiɗa ɗo ɗo tan jooɗiɗa anda so wona tan assemblé e galle wona ɗum woni haala ka mbimami ko ɓe ndewi sehilagal mbimami ɓiyo kala ko yaltinɗo e galle o ko toon o nawata ɗum haydara ɓe ngala haydara kadi noon mami haalane gueɗel kala ko majji ɗo e leegal ngal ko Amadou e sehil makko pullo fuuto bey ɓe gujja batterie ji oto hay dawade eɓe gujja hay dollo eɓe jara joni noon arani min kam min Adja Fall hakkude men Aïcha eɗen jiɗanimo goɗɗo ko wona Amadou Aïcha ne foti yewde gorko mo ganduɗa adda to koye million ji fawa e junggam go Adja a jarama aɗa andi min Sénégal fof no andimi e walla hay mbo yiyani mbarodi nani dille mum gonga noon min lamtol Bourguel mi jibinta ɓiɗɗo e dow calde wotti ndey saret mbabba ñaf koye ngala leydi mbarodi e leydi juutal jengal min e Amadou ma min kawru oui madame ça va yetteralo no feewi aɗa andi ko jinmi won kuywel gotel jasguel ɗummutolguel ɗo e leegal ngal naata ƴewde ɗo Aïcha ɓiyama ɗo e galle he eyyi cohlumi ko yo ɗum hokkuno gujam gaɗo mur gallam o sa mi sohlanimo hen yiide mi haalani noon nder gallam to anani ko kalanmami ko mi nani won an kay woppa kuuɗe e junngo ɗes ɗo hay henndu ndu sa yiɗa natta ɗo hoɗum nandi ɗo min ko nanda ko an mbiɗa Amadou so ari wotonaɗo e galle he Amadou de andu sa hanimo galle o kala to woni man tawe mo neɗɗo wiyata ni jinnaɗo mum pardon madame